ko ɓuri pelle sappo ɗe wona lamuyankoji e pelle adunayankoji haɗa gollude e nder leydi ndi e nder décréji ɗi o ƴetti jagorɗo halfado gueɗe juɓɓudi leydi hono Émile Zerbo no tumiɓe angal teddingol sifude nanodiral e laamu ngu e ɗum kala fedde adunayankore gollayde nder leydi Burkina Faso no foti sifude nanodiral e laamu ngu wano no sariya yuwitiɗo e pelle ɗe wona lamuyankoji e yamiri no gouvernement o tumiɗen pelle ko angal teddinde sariya o walla kadi angal histidinde ɗerewol yamiri rayde kala fedde gollayde e nder leydi ndi ko non goto e dillayɗo bange andini caggalde o tengtini wonde ko ngam laɓɓitinde ko fati e pelle ɗe wona lamuyankoje no yarata e nder Burkina Faso eɗen pelle haɗade no tawa Fondation Appel Genève woni Genève Call kono kadi Tony Blair Institute Origis Ghana walla kadi suudu wittotondu ko fati e jaam e nder Sahel kono na kulal gaɗanal ngal ni e lewru jeegaɓuru nde hitande ɗo décréji ngal jagorgal haɗuno ko ɓuri pelle sappo ɗe wona lamuyankoje gollude e nder ndi leydi ko ɓoyani ko fedde rendo Saint Egidio e fedde nde wona lamuyankore wiyetende Jakkoña dartinano golle mum e nder lebbi tati.